yeɓoɓe ayaw meɗen Madou TV min calmini omo kala inde muɗum wondude kadi e mbaɗi yettode mum toni salmina e welto toni salmina e weyto caggal nde jettuɗen Allah ene yuuɗen Allah makko o sallllahu alayhi wa sallam bajji aminate Abdoullahi Kodda Alabaɗo goɗɗo guilna hay hunde wodani ko kadi kadi ko wodiri sababu min mbiya woni bisimilla moɗon e nder ayaw meɗen Madou TV no waɗi sikki ala eɗen paami en jiya ko seeɗe mo ganduɗen ko daraniɗo en e wallude en e banggueji kewɗi beele ɓamtude Madou o no wawirta yaride yeeso e banggueji ɗi kala sembiɓe ɓen almuɓe ganduɗa ko dariɓe e yimɓe nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam walla ɓeydade sembide ɓen sernaɓe ganduɗen ko dariɓe e wadde jewte beele jewɓe mbawa andinde yimɓeɓe e siftinde yimɓeɓe koni on gonɗo Mouhammad sallllahu alayhi wa sallam mo ganduɗa ko kam woni sababu taguede windere nde nde kene waɗi sikki ala e kala ko ene fota wawde andinde en on nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɗum ko himmi e darde meɗen tigui rigui e wawde daranade ɗum beele yimɓeɓe ina mbawa andude ɗum eywa wadde noon sikki ala ayaw meɗen Madou TV kañum ko ɗum woni ko darani mbawen noon wadde darnade seeno mbawen wadde kadi abone inchallahu taala e kala saaha ina jogui programme uji kewɗi ɗi ganduɗe ko ƴettadi ko jiiɗadi waɗede beele tawi jewte guurɗe ine mbawa wadde hen e kala saaha invité hen yoga e sernaɓe waddude e mabɓe jewte ko additi e gurdam nenaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam walla ni ha e sahabaɓe muɗum kono kadi kala e saaha ma ayaw meɗen Madou TV ma joddo e yoga e yimɓe ɓe ganduɗa ko yimiyankoɓe mawɓe gollode golle mantiniɗe hande o e nder aduna o hande o e nder leydi men Sénégal ha e nder diwan men Fouta walla ha e banggueji ɗi kala ɗo e mbawi tawede ma e nodduɓe e kala nden saaha mbawi yewtide mabɓe nanon daade mabɓe no hannirta niyete saabu saaha kala e saaha oɗon kewi nande daadi anmuɓe kono tawi mbawa andude ndeɗo yimre jimowo ɗum o ko holi on deke wadde yewtere Madou TV inchallahu taala ma waw rewidade ɗum e kalete saaha no waɗi min ñaagui on ballal darde moɗon katantagal moɗon matériel uji moɗon fofoof de mbaɗe hen ordinateur uji moɗon mbaɗe hen ha moƴƴi nen ɗo min caméra ji moƴƴi nen ɗo min téléphone ngaji moƴƴi nen ɗo min piyoji moƴƴi kala kone fota wawde yuɓɓinde golle ɗe daron ɗum min mballon min inchallahu taala beele yewtere meɗen Madou TV ina wawa yarde yeeso inchallahu taala no waɗi eɗen gandi ko musidɗo meɗen Mouhamadou Silaji Sarr kañum kanan daari e wadde hen darde muɗum tiɗne e wallodirde e moɗon e golle ɗe kankone kadi inchallahu taala joni joni o ma eɗen gaare makko ko famɗi fof kadi ma won kadi ko keɓɗon ko habbiti e banggue jine inchallahu taala ɗum noon Mouhamadou Silaji Sarr mbawa salmodirde e hettiyankoɓe meɗen. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaleykum salam. Ndaroɓe en direct e sen meɗen Madou TV min calmini bandiraɓe kala to ɓeytawe e windere nde sikki ala kono Mawɗo Bassirou wini fandale ɗe ko gam ɓeydade laynude e sarde jeynude gueɗe golleteɗe e nder almudagal cinque gurdam darto keddotogol e ɓen wiyeteɓe ko awluɓe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam eɗen gandi wonko waɗa hen ko mantini wonɓe ganduɗa nanen tan toyi ne binda ha heewi ko wayno Mawɗo Bassirou Niang en windude o yettiɓe ndeke koɓe mendi ko hande foti sakteje koɓe mendi ko ene foti yaltinede taw tan wona heetade ɗum saabi dental meɗen ma mbiyen sen meɗen Madou TV ari e ndiɗon mbaadi gam ɓeydade laynude gueɗel inchallahu taala haade hay hunde ko eɗen mbasiyaɓe ko gam ɓe toppito wawde wadde abonné e kala saaha wawdeɓe kadi kala ko ene jeyna ɗum sarde ɗum lottude ɗum ɓeydade laynude gueɗe ɗe ɗum ɗon ko hunde moƴƴere hen beele gartan ɗon wonan almudagal e mbaɗe teddude tan Bachir eɗen jetti hen sakkude men Daka FM capanɗe jeeyi toɓɓere jeeyi no fewi e gardugol Mawɗo Alaji Abou Ndiaye kono kadi omo ganduɗe ko Alaji Bassirou Ɓam sikki ala kam hono ko jaaho makko ma e famiron inchallahu taala ɗum waɗemo no fewi eɗen gandi kadi kankone kadi waɗi e darde makko no fewi beele yewtere nde wawa tabide e radio men Daka FM ene waɗe hen kala altine e ɗum ne kadi machallah ko hunde nde ganduɗe ko imminoɗe kono kadi ko wallode no fewi eɗen mbiri kamɓene yo Allah sellindode ɗum noon wadde sikki ala eɗen mbiyata ɓe mbatta hakkillaji mabɓe no moƴƴi ɓoyata ma won koɓe keeɓi ko ganduɗa ɗum ɗo ko e poto wawde dartintorade ɗum e wertorade ɗum no fewi inchallahu taala beele jo no hewini waade e kala ete saaha ɓe mbawa dañde waɗe censea sa nani haalde ɓelloɗade noon kono ko haali ɗo seeɗa ko dokka haali ɗo seeɗa حمدا لرب ذي العرش
kalamotoni rasula wallahi otowuni nabi muhammadona e giɗo meɗen cheikhu tijani hamdan lirabi zilasi kalamotoni rasula wallahi matatna miko jamakandal enedi jidine sabdali hamdan lirabi zilasi kalamotoni sinabi ko jibina do maka kolado nuloya do maka lurani hamdan lirabi zilasi sinabi kalamotoni wallahi ko kotata madina jabado mo jabi mo ibera lirabi zila sinasi kalamotoni lesu inabi ko jomoji ko mo jojoma asko kare sirejo ambani wallahi kalamotoni lesudani afunti kam Sino kemberan bu mini zero main jabo musidɗo men Abdoulaye Athie gawlaɗo sallallahu alaihi wa sallam moɗo en ko mantini hande onon ko en direct yaadude e moɗo jiibi taw ko toon yiti inchallah oto mo luuta yimɓe yiɗi ko yoodi fof yo yaade inchallah neɗɗo silmatinno golle ɗe on saaha ko noon no wiiri ni bandiraɓe on jarama Allah jarama golle ɗe jooɗi peewi inchallahu taala no wiiri ni cabboɗe min midi 0 minute ma on jii golle fayidinde haalullaji belɗi lattuɗi dafmuɗi kono kadi mbiyawde ko ɓeydi to banggue gandal noon assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatu on jarama ay way aɗo TV direct ande ko ɗum goni waɗi